bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayaw pindi tv jaam allah waale moon min gari tigui addan ɗon holko sifa kele gadani jani leydi sénégal no min goyno kala e subaka on aadi tigui mo pindi fuɓodiri rendo fulɓe hande alarba 14 lewru décembre 2022 yogue jande leydi sénégal garti tigui e oɗon malversation on rapport mo IGE rapport mo ARMP e kono tigui ganduɗa ko oɗon audité nder bundi cour des comptes audition rapport aji ɗiɗon kala ene tawe nder yogue jande leydi sénégal kono natal makko kanko son excellence le président de l'union africaine le président de la république du sénégal al haali nden toɓɓere troisiéme mandat ɗeɗon toɓɓere jaynen koɓe leydi sénégal goppandum caggal gullititen ko jayde l'observateur nde Youssou Madjiguène koye oɗon arti auditeur mo ARMP autorité de régulation des marchés publics goɗon eɓɓo ngo wonno kono kay golɗon cimte golle e rewidade ɗeɗon golle kala ganduɗa tigui ɗeɗon caktide hay tigui gollorde leydi sénégal rapport cour des comptes kono kay oɗon rapport mo inspection générale de l'état woni IGE ɓe garti hen e mbaɗi kuptidini ɓe mbi ko vol en plein régime ene way noon ganduɗa ko koppereje kewɗe e nder yogue entreprise aji leydi sénégal ɗen koppereje nannama e cukkiri o haali oɗon tigui woni ko jeynenkoɓe futur média gatti mbaɗi kuptidinde e nder neɗon jeynene tawi kongi on meɗo wonde hoorejo assemblée nationale leydi hoorejo jagare leydi sénégal jafoɗon kanko woni Mimi Touré o wi komo felliti wadde proposé loi de révision mission ngaji inspection générale de l'état mission ngaji IGE foof ganduɗa tigui o waɗa loi waɗa ɗo walla mbiyano waɗa proposition de loi gam kay rewindo ɗin mission ngaji kala beele de gueɗɗe ndewne lawol kanko tigui sokhna Aminata Touré nden ko eɓɓore makko ɓe mbi ko la culture d'impunité face aux malversations persistantes ala halti ɓen koko reɓe kalis kono kay ñamoɓe kalis fotani tigui ganduɗa kay goppinede ɗon ɓenna e wiide jaynen koɓe Youssou Madjiguène kan woni tewteka e nder hello nayɓo ha hello mabɓe jeeɓo kamɓe nde ɗon jeyde futur média besbi le jour ɓe garti tigui oɗon force covid 19 rapport mo cour des comptes waɗi e ko yewti ɓeɗon tigui jagorɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa tigui ene teddi e nder kaɗon walla mbiyana ene tigui ganduɗa ko moddi e kaɗon haala ene jeeya mabɓe noon oɗon dage gomña admet oɗon violation ene jeeya mabɓe tigui ganduɗa ko Abdoulaye Diouf Sarr wondude e Matar Ba ɓeɗon tigui ganduɗa kay ene modde e kaɗon haala ala haali ɗeɗon koppereje kono kay koɗon maaro e ɗiɗon contrat ji foof ene wayno de holkoɓe holko ganduɗa tigui ɓe ndewnani hen lawol e wiide ɓeɗon jeyne koɓe média jayde le soleil national koye netal makko kanko son excellence le président de la république Macky Sall oɗon présidentiel 2024 ko quand je me déciderai so tawi tigui o felliti so tawi o felliti wadde oɗon troisiéme mandat humpata walla mbiyan oɗon deuxiéme quinquennat humpata tigui ɓesgu sénégal ko ɗum tigui woni ko haali kanko hoore lendi président Macky Sall ɓe garti tigui e oɗon voyage dans un tunnel à 37 mètres en dessous du niveau de la mer ene way noon ɓe garti ɓen tigui ganduɗa kay darnuɓe oɗon Cambérène haali tigui madi mum magasi no hannirtani ɗum woni ko arti ɓeɗon jeynenkoɓe le soleil les échos oɗo subaka arte mabɓe audition ganduɗa tigui ɓeɗon tigui député ji ɗiɗi ɓe lande pur ɓen ɓe ganduɗa tigui finoɓe Amin Ndiaye ñibbi ɓe mbi ko les députés du pur tout droit vers la prison hen wayno noon kamɓe ɓe celata ɓe calmata saabu tigui eɓe jeynenkoɓe les échos koɓe fotɓe nadde nder nduɗon dumbirto ha ɓeɗen mbaɗa placé garde à vue kanko Massata Samba e wondude e Mamadou Nia ene wayno ɓe mbaɗa poursuivi ko coup et blessure volontaire ganduɗa tigui faade oɗon debbajo Amin Ndiaye ñibiya ko wona ɗum ko jeynen koɓe les échos goppani caggal président Macky Sall oɗon troisiéme mandat walla mbiyan oɗon mandat troisiéme mandat entre guillemets e entretien mo waɗi to New York Times ene wayno ko je sois candidat ou non c'est ma décision ene wayno so tawi tigui o wonat candidat ganduɗa tigui pondirteɗo ngol le fullamo 2024 foof de koye pellital makko koye décision makko kanko président Macky Sall o wi kone laaɓi hande o ene wayno ganduɗa tigui ala débat ganduɗa tigui ko yewti fannu ñawoje woni débat juridique quand je me déciderai je le ferai savoir au peuple sénégalais so tawi tigui mi felliti ɗum wonta kumpa ganduɗa tigui ɓesgu sénégal ɗum woni konngui makko nder ndeɗon jeyde les échos vox populi ha joni kaɗon en tawe tan il est clair qu'aujourd'hui il n'y a pas de débat juridique holko haɗi oɗon débat juridique holko saabi président Macky Sall wi noon kan tigui woni tawate ko nder ndeɗon jeyde ganduɗa tigui ndeɗon jeyde vox populi on ɓe mbi ko Macky complexifie le ni oui ni non en ganduɗa tigui a wiyani eyi wiyani ala ha joni tigui ganduɗa koye ɗum ɗon président Macky Sall lumbi wiide ɓeɗon jeyne koɓe vox pop caggal kanɓe garti ɗiɗon député ji Massata Samba e Mamadou Nia ene garde à vue ene woni noon ɓe callima wadde collaboré e oɗon enquête ganduɗa tigui jabtade e ɗeɗon namde DIC woni division des investigations criminelles DIC ɓe callima tigui namtade jabade namdi mumen kono teyaɓene garde à vue e oɗon alhaali Adji Sarr Ousmane Sonko MC Niass wi ko ganduɗa ko o avoir livré des preuves au doyen des juges o wi ko alhaali oɗon noon hokki ganduɗa tigui preuve aji haqiqaji
aji tiddi faade oɗon doyen de juge ngam kay alhaali ngoɗon losko e ko yoti oɗon suite boti Adji Sarr Ousmane Sonko en guddinde ɗon guddiɗen ko Diagne Madiambal Diagne le quotidien agression Amy Ndiaye Djiby ɓe mbi ko pur moment pour les deux députés de Pire Massata Samba wondude Mamadou Niang kamɓe tigi aɓene garde à vue oɗo saaha saabu piggal ngal ɓe piyi oɗon debbajo to assemblée nationale dampede e ngoɗon hello eko way noon woni sababu noon fayde ɓe jungo e oɗo saaha aɓene noon ganduɗa tigi juuɗe ɓe ɗon dadiɓe leydi Sénégal caggal kane hello jooɓonde ɗon Diagne le quotidien ɓe gaari koye natal makko kanko Amadou Hott on mo Yombol Sud ɓe tigi ɓe mbi ko retourne à la base o rutimo to Banque africaine de développement caggal itedemo jagorɗo ganduɗa tigi ministre du plan et de la coopération o ittama toon kono ministre de l'économie ɗum tigi wonno ko wonno o rutinama to BAT Banque africaine de développement mission ni jokki toon kanko oɗon Amadou Hott mo gorko mo Yombol Sud en gudditi Diagne enquête ɓe gaari ko ɓen ɓe ganduɗa tigi jogdiɓe alhaali caɗele oɗon justice leydi Sénégal alhaali Adji Sarr Ousmane Sonko Pape Alé Niang Ousmane Diagne ganduɗa tigi wondude Papito kamɓe tigi natte mabɓe gardina e nder ɗon Diagne ganduɗa tigi enquête arde tigi natte mabɓe ganduɗa tigi ɓeɗon ɓe ganduɗa ko député ji ɗiɗi ɗi lande pure ɓe mbi ko Massata Samba e Mamadou Niang mbaɗi refusé ganduɗa tigi jabtade ɗeɗon namde no mbiɗen ni division des investigations criminelles kono kay kongi kewɗi e oɗon alhaali ganduɗa tigi cuutama gam kay famminde ɓesgu Sénégal holko woni nder bunde mum Baye MC Niassa wi ko hokki oɗon doyen des juges provaji e ko yowti Adji Sarr Ousmane Sonko Ousmane Diagne wondude Papito ene wayno avocat ji mabɓe ene ketta e oɗon ganduɗa tigi yesso procureur gam kay alhaali jaltugol mabɓe no hannirta ni en guddinde ɗon Diagne gadduɗen ko Diagne li quotidien ɓe garti tigi eɗen ganduɗa tigi gasugol ɗeɗon gueɗe oɗon émissaire mo Cambérène ɓe mbi ko joyeux mo 1200 km walla nde ganduɗa tigi e nder ganduɗa ko tunnel hakkude maayo walla mbiyen tunnel e nder goɗon maayo capacité mum de traitement ganduɗa tigi ene yaaha ha ganduɗa kay 19000 mètres cube par jour walla ganduɗa tigi 92000 mètres cube par jour ɓe ganduɗa ko e million d'individus impacté e ko yewti e oɗon alhaali ɓe mbi ko une première en Afrique tunnel tigi baɗo noon ganduɗa ko travaux oɗon émissaire mo Cambérène ɓe gatti hen ɓe mbi ko gassi ha laaɓi ceera gam kay wawa wadde livré ɓesgu leydi Sénégal en gudditi Diagne libération ɓe gatti tigi ko oɗon braquage sangalanto to marché central mo Mbour ene wayno o waɗno ɗeɗon gueɗe walla mbiyen waɗi oɗon tana ko Ali Kouyaté gorko mo leydi Guinée Conakry o fawama jungo no hannirta ni caggal tigi nde yooɓi pittal ɗiɗi o barmini tigi yimɓe nayo ɓe mbi ko jeegoma noon ganduɗa tigi ene nder oɗon alhaali mbaɗama hen suspecté ene wadde walla mbiyenna jogdade makko ganduɗa tigi ko collaboration arme goɗɗo ganduɗa tigi ko arma fo pistolet goɗɗo tawama e makko ganduɗa tigi walla mbiyenna tawama galle goto e ganduɗa tigi ɓeɗon tuumaɓe ha joni noon aɓe jokki rewidade ɗeɗon gueɗe gam kay andude hol satiɓe mo kono kay hol tariɓe mo kanko oɗon gorko Ali Kouyaté natal makko woni ko addini ɓeɗon jeynenkoɓe libération gorko mo leydi Guinée baɗɗo tana to Mbour yooɓi pital ɗiɗi taw kay ko ñalawma midi 30 naati oɗon marché ni ummi guicc e nder région de Thiès naati yooɓi pitali ɓeɗon ɗiɗo ene ganduɗa wonno ko Ndiaga Ndiaye wonde ganduɗa tigi Mbaye Ndiaye kamɓe tigi woni ɓe ganduɗa tigi pitali mumen Ali Kouyaté yoɓi ɗum goto koye duuɓi capantati yarat goɗɗo koye duuɓi capantati e joyya en guddi ndeɗon guddirten hay sen jeeya heewide ko ndeɗon jeydi stade natal makko Achraf Hakimi le dossard des Lions de l'Atlas wondude tigi le gros bébé no ɓe kewi widemo Kylian Mbappé gorko mo Paris Saint-Germain ɓe mbi ko ganduɗa tigi ko oɗon croisement de l'histoire et de rêve ene wayno ko kamɓe tigi kuccodirata 19h pour oɗon deuxième affiche des demi-finales du Qatar 2022 mondial Didier Deschamps oui c'est l'équipe qui défend le mieux ene wayno ganduɗa tigi oɗon équipe mo Maroc ene jogui tigi défense tiiɗo ganduɗa ko gorko goɗɗo cuuɗi hen kongi wiyete ko Regragui il faudra être fort pour nous sortir de la compétition ganduɗa tigi il faut jomum haaro gam tigi yaltinaɓe walla mbiyennaɓe à la maison ene wayno goɗɗo cuuɗen kongi ana envie de mettre l'Afrique sur le toit du monde wi noon ko goto e marocain ji ɗiɗon kongi tawte e nder ndeɗon jayde ganduɗa tigi stade kono ɓe garani natal makko la Pulga le sextuple ballon d'or du monde o wiyete ko Lionel Messi ganduɗa tigi gorko o mo leydi Argentine koko ɗo fartangi équipe mum yettade ngal ɗon dawal batningal la finale comme en 2014 Messi yettima ngal ɗon dawal ɓe mbi ko Messi a une marche de gueule ene wayno noon yettima ngal ɗon dawal batningal on trophée goto hedini Messi ƴettude coupe du monde beele ngol ɗo wonat tigi la une première pour Lionel Messi deuxième fois pour l'Argentine d'après 1979 face aux Pays-Bas de Henaf Goat mo jogo Maradona ene wayno l'histoire ne le dira wonata ko ñande soir 18 décembre nden tigi woni oɗon final hande noon ko Maroc wonude les Bleus de France 19h00 to kara lagal to ko Ibrahima Thiombane hufno haalirde ko Moussa Nia bandiraɓe musidɓe tedduɓe yallo ko ñalde do jam